assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw pindi tv wonɓe nder leydi sénégal hay caggal leydi mo woni mon foof salimnama inde manama yettode en gari e katande jomiraɗo joom baɗe bawɗe oɗo aljuma nogas e nayyi lewru mai 2024 joni joni koye jaade leydi sénégal jayde leydi men ɓuuri artude hannde koye jillu ngumowo leydi ndi son excellence bassirou diomaye diakhar faye jogori wadde hannde e janngo ɗo e gure walla mbiyen e diwanuji leyɗele ɗe ganduɗa ɗe kam takki leydi men sénégal kono kadi toɓɓe goɗɗe to banggue dawrugol hani e fannuji goɗɗi foof ene tawe jayɗe ɗi puɗɗortoɗen ko jayde le quotidien nden jayde wi ko diplomatie jillu présidentiel diomaye ne wayno tan ɓe mbi ko garde le cap hollirde wonde tan kanko oɗon mawo leydi ndi mawo tawe hannde toon to pareya kono kadi caggal muɗum momo faɗa toon to Conakry jogori wonde ko janggo aset caggal muɗum noon mo watta jilluji tati toon to leydi France jogori wonde ko hakkude lewru juin fandudarade kam e novembre wiide jayde ɗin konngol karane tawe hello ɗiɗi e nder nden jayde witende quotidien le quotidien teral quotidien ko jayde witeno nden kañum ne ari koye coopération sous régional jokkodiral leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko takkodirɗe ɗe Diomaye Faye ɓe mbi tan de ko ma ya toon to Guinée Conakry kanko hoore leydi sénégal keso noon ne wayno tan mo jokku jilluji makko mi ganduɗa ko ɓen ɓe o nandi to banggue poste ɗo e diwanuji takkiɗi sénégal son excellence bassirou diomaye diakhar faye ne faɗa e oɗo ñalawma hannde toon to praya lamargo dowla cap vert kono kadi caggal muɗum janggo aset mo yilloyo toon to Conakry lamargo dowla guinée tawi o jogori yewtidde koye nando makko biteɗo colonel mahamady doumbouya hoore leydi guinée par intérim jayde dakar presse kañumne ari koye bolol walla jottodiral hakkude paari e dakar pamirtan ɗum ko france et sénégal ɓe mbi tan de ko ngolɗon goɗɗodirgol nana ɓeydi ha joni ustade manam nana ɓeydi ha ɓattade sababu o ko kanko bassirou diomaye diakhar faye haɓrama wonde mawo yilloyo toon to paari jogori wonde ko ñanden nogas lewru juin tawi noon jogori wonde ko nder sommet alliance du vaccin ne wiye gavi kanko mawo lendi noon mawo yewtit e nando makko mo leydi france emmanuel macron jayde enquête kañumne ari koye jotodiral hakkude mairie de dakar e chef de ko yewti ha joni e chef de l'état jani ko ɓe mbi ko le temps de l'observation manam tan oɗo saaha hannde ɓe goni koye darodirde moni foof ne ƴeewa goɗɗo on kono jotodiral ngal suwa taw fuɗɗade kono de ko yewti ha joni e kiɗon ko wiyete cohabitation ngal koddigal hakkude ville de dakar e état central ɗum ɗon ko hunde ganduɗa nde ko sattunode no fewi walla ni koko meeɗi sattude saabu guila l'an 2009 ɗum fuɗɗi paati mbenga goto e gollowo toon holliti wonde ɓe paadi jottodiral moƴƴal hakkude mabɓe e état central laamu kesu ngu kono kadi ko wayno ɗiɗo projet ji ko wiyete jeux olympique de la jeunesse tijjaɗo o e projet voirie kono kadi ko fati e banggue ha joni dennagal golle kewɗe ko wiyete travaux ji public énergie verte e chantier ji ɗi ganduɗa ɗi ko chantier ji ɗi mairie de dakar jogui foof de ɓe mbi ɓe paadi jottodiral payodingal hakkude mabɓe e état central o kono ɗum jeani koɓe mbaɗi ko namdal condamnation définitive wonande barthélémy dias holko jogori wadde décidé pelliti mo ganduɗa kam woni président bassirou diomaye diakhar faye ɗin konngol e namde kala ne tawe hello tati e nder nden jayde witende enquête quotidien point actif kam ne ari wi ko amadou ba e ayib dafe paami tan ɗum ko ɓen ɗiɗo kala tawate koye nder landa pastef jani ko ɓe mbi ko hande de ɓeɗo cuwa taw hokkede ɗo jaggi manam cuwa taw waɗe récompensé amadou ba ayib dafe noon ko hay ɓe ngala e cabinet ji du chef de l'état kono kadi ɓe ngala e gouvernement o hayni e poste uji ɗi ganduɗa ɗi ko poste uji mantidiɗi woni koɓe dokkaka taw ndene de mone mabɓe kala koko darino dari darde fayodinde e ko yewti e garal pouvoir ɓe ganduɗa kam tigui woni ɓen ɗon landa pastef ha tengti on ɗon biteɗo hono bassirou diomaye diakhar faye jayde le public kañumne ari koye alhaali ba diakité mbo haala muɗum hewti e kuuɗi kam e jayndeji leydi sénégal ɗeɗo balɗe les cadres républicaine kañum tigui ɓe mbi oɗo saaha hannde dikki haare wonande ousmane sonko abdoulaye diouf sar e wondi muɗum oɗo saaha hannde tan darima gam nangorande ba diakité kono kadi ñingde mo ganduɗa kam tigui woni ousmane sonko ɓen witeɓe les ccr yidde mumen tan ko wadde e libéré république e juuɗe pastef no jeynen ko ɓe mbiri kona ɗum ɓe mbi ko berte hoore muɗum kañum ne tawama e ɗin fannuji saabu
BRT hannde o woni jogitari ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni militant ji APR ɓe kutorto kala e saaha sababude on ɗon projet yuɓɓude wonande Dakar e kala e saaha haalullaji on ɗon projet e on gullamu ɓennugu woni ko tawate kala e saaha e on ɗon trajet ɗin konnguli ne tawe hello joyi nder nden jande witende le public Le Soleil guindiri nde natiri dingaral ko on ɗon ko wiyete agropole sud Ziguinchor Kolda e Sédhiou ɗum ko golle ganduɗa ɗe ko golle mbaɗade guila ɓooyi golle ɗe noon ɓe mbi tan de puɗɗima gollede kala temedere ƴettuɗa capanɗe joyyi e joyyi woni 55% no jiruɗon ni kono ɗum ko jani ko ɓe mbi ko e jillu makko hanki toon to nokku biyeteɗo hono Bakaha nokku mo ganduɗa tawate koye commune mbo Adéane ko toon tigui ne wayno nokku walla nden golorde witende agropole sud ñiiɓi jagoɗo tan mbiɗo gueɗe industrie kam e commerce yidde muɗum tan ko heñorade ɗe noon golle beele ina wawa udditede lewru octobre fandu ardi e nde hitande jaaru ko golla e ɗen ɗon golle on ɗon agropole sud woni capanɗe joyyi jeeɗiɗi piccal jeegom milliard e kalis CFA ene wayno noon ɗen ɗon on ɗon fannu ma saabo gollinde ko tolni e 15 ujunere bani adama ko wiyete ko emploi direct jayde la turbine kañum ne ari koko yewti ko ha joni to banggue coggu kuɓɓam électricité ɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi tan de ko teskama ngabbugol ɓeydugol woyofal oɗon compteur mo ganduɗa ko compteur to banggue carte ɓe koliti wonde ko hakkude 17 e nogas e ɗiɗi lewru mai ndu ndu gonɗen ene wayno kala charge ɗo ujunere heeɓi oɗo chiffre wona hen keeɓi ko capanɗe joyyi e goho virgule 5 woni 51,5 kilowatt woɓɓe keeɓi ko 35,7 kilowatt ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa nde hawnide no fewi ɓe ganduɗa kañumen goni Sénélec ari yidde famminde bandiraɓe kono jani ko ɓe mbi ko ɗum natani e kooye hay goto saabu no paminir ni famnaki e oɗo saaha holtan wonde noon ene wayno tan kilneɓe woyofal ɓe kala teskima ngol ɗon ɓeydugol ɗin konnguli sifaji kala ne tawe e hello tetede e nder nden jande witende la tribune libération e oɗo subaka hande ari koye alhaali wargo oɗo enseignant baraɗo toon to Thiès ɓe mbi ko révélation ɗon enquête élément ji gadiɗi ɗi kolliti wonde tan on ɗon enquête de ne wayno manam riwti kala ko fati e banggue gueɗe agression saabu on ɗon baraɗo ne wayno tan tawa e muɗum téléphone makko e sac makko baɗɗo hono 800 000 francs CFA c'est à dire temedere capanɗe jeegom ujunere koppareji CFA tawa e sac makko wadde firti ko wona alhaali guyka saabi wargo on ɗon enseignant kono kay ko fannu goɗɗo o wiyete ko Alain Kali o warda noon ko labɓi kono kadi e marto hen marto goto ni tawaɗo sara makko ina wonta ƴiƴam c'est à dire koko fiya e makko e wiide on ɗon enquête ɗin ko godi kala sifaji ne tawe e hello joyyi e nder nden jande witende la libération Stade Quotidien ko ɗon guddirten robine men jandeji hono kala subaka jani koɓe gaari koye potiral Sénégal et République démocratique du Congo kamɓe leydi Mauritanie éliminatoire mondial 2026 ɓe mbi tan de ko l'équation de l'attaque pour Cissé manam hande o hakkillaji kala joppi ko ɗin attaquant ji poɗɗi ɗi ɗi foti noddude sababude hewɓe hande ngala ko wiyete ko en forme saabi noon holtan ɓe Aliou Cissé jogori noddude e ko yetti on ɗon fannu ina tawe hen tournoi IFOA A U20 buteuse kono kadi passeuse décisive Adji Ndiaye gardienne en sélection A kono kadi attaquante U20 non jani koɓe mbiri kono ɗum ina tawa hen bal saison 4 final 8 final à 8 ɗum noddi basketball toon to Kigali jogori wonde AS Douane e River ɓe mbitande ko ɓen ɗon ɗiɗo kala kañumen goni banggue keedi banggue heddiɓe kala keedi banggue ne jenggo ɗumen en tout cas ko noon jani koɓe mbiri e oɗo subaka hande musidɓe tedduɓe ko ɗum woni ko jaaɗe leydi Sénégal dawruno e oɗo subaka aljuma ina woni nogas nayi lewru mai 2024 ade men e moɗon to banggue roɓindo jayndeji jogori wonde ko altine paaɗo hade nden oɗon mbawi jokkude hormade programme uji moɗon to banggue rédaction woni actualité oɗon jogdi aade yewtere moɗon witende pamin paminen janggo aset so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah hokkere ñalde dow jaam hade nden en jetti Djiby Dieng to banggue caméra e montage yen gone jaam